Hamidou a jarama vraiment sa mawninama no mawninoɗa hande ni aɗa handi hen par ce que neɗɗo o ñametake o yaratake ko golle makko tan e balle makko ɗum ɗo sa waɗano ɗum nden yimɓeɓe miijota ko mawnindema yo Allah mawnin ko salminde tan musidɓe sehilaɓe tawaɓe ɗo ɓe ko genddiyankoɓe walluɓe leñol boni ɗo mi yiɗa limde somi limi ne wawi mi junno kono vraiment yalla teddini no teddinirɗa kam ni aɗa wawno haalde tan kalora kam foof ma timmo kono yiddema yoɗude tan ha yooɗa e guite yimɓeɓe waɗi nodduɗa kam tuttuɗa kam konngol ngol donc mboɗo waɗa félicité pengal ngal mboɗo dumono pengal ngal yalla ɓoynu pengal ngal yalla ñiɓnu pengal ngal yalla yaajnu pengal ngal yalla mawninu pengal ngal yalla hokku en barke e nder pengal ngal yalla wat barke e pengal yalla wat barke e ma Hamidou yalla walle yalla duuse yalla tiɗne kala ko jirotoɗa e politique yo Allah hokke ɗum par ce que emin janana sa dañi ko leñol ngol dañi par ce que sa dañi ko Djidah Thiaroye Kaw dañi donc vraiment ko ɗon mbinomi teddinde konngolam oɗon jallo oɗon jaafo merci Hamidou encore une fois félicitations a jarama monsieur Alassane Bawar eyi comme no wirni han haade mi nadde wiya eɗen jetta Allah caggal julɗen e nelaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam ko adi foof eɗen calmina dendagal fuuranke gonɗo ɗo henne teddungal ngal gandirɗa en waɗi fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi caggal nde ɓe mbaɗi en parrain kihiɗe hande o eɗen belti hen sababuji ne kewi beele ma oɗon ko adi foof woni ko renduɓe cosaan ɗemgal ko ɓen pottiri ɗo henne ɓeɗon waɗi so pottiri mi suɓama mi wiyama wonde mboɗo waɗe parrain oɗon kihiɗe mi sukran somi weltaki mi yiyani ko foti tagde mi weltade ko refti hen woni mo gandirɗa kañum ko kañum suuɓa woni hoodere e nder koode woni mo fuuranke farnorto ɗo e Sénégal woni le conférencier Hameli mboɗi inde dokramo kelle kawmen hamme mi sikku tan kala ko mbawmi haalde hen ko seeɗa e ko ganduɗon e makko hande so tawi en mbawi uddide radio ji eɗen keɗo hen ɗemgal men omo jeeya e felluɓe diine oɗon e kala saaha omo ƴeewa ƴellide en omo ƴeewa mawninde culture men on wadde so tawi en joddima e mum mi sikku tan ko faaro men wadde on mawnini kam caggal nde mbaɗɗon kam parrain e conférence mo gandirɗa ko kanko waɗata ɗum animé so ɗum ɓenni kadi beele mo mboɗo wawi wiide en wawi ummade e lowdi yewtere makko hande wadde hande ko tubaako wiyata ko on est on homme comblé wadde mi weltima no fewi ha ɗon to wawi hadde sehil men Kawsal e doyen Demba An ƴettuɗo joni parole mo ganduɗa kanko ɓene mbaɗa wawi wiide kala ɗo Pulaar ne haale ene jarnaɓe walde ladde kamɓene en jettiɓe ha ɗon to wawi hadde en mbiɓe wonde remerciement men en pawino juuɗe mabɓe ɓe jettina dendagal mone farnoro pengal ngal kiiɗe hande o noon mi sikku tan kiiɗe hande o hande en gari ɗo en garde délégation men délégation woni soomi jibinande Fuuta ummiɓe wuuro men to to jibineɗen woni Garli wuuro men Garli to diwan Matam en calminiɓe en jettiɓe en jetti fedde nde gandirɗa Allah waɗi en darni ɗum ɗo woni gummen keblanoɗen janggo men joni fof mbi joggu wajal ëllëg ɓeɗon en mbiɓe kamɓe nde ɓe jarama caggal nde ɓe ɓorni paɗe mabɓe ɓe gari ɓe duusi en garɗen notade noddamo pengal Mamadou Alassane Ba en jetti moni kala en jetti furankoɓe mboɗo wawi wiide tan e nder lowdi yewtere nde won gongaji kewɗi jaltuɗi hen kono kadi won gande kewɗe jaltuɗi hen e nder ɗeɗon gande en keeɓi joni joni hebde
musidɗo men ceerno hamme o siftini en hande presse holko wawi wadde eko moƴƴi mais aussi holko wawi bonnude mbiyen noon joni joni o heeɓi kadi wiide won namdal namdanogal wonde hol giɗiɗo haalde pular e radio sénégal min no jinmi ko ngal ɗo dental ganden koye men ganden wonde hande Allah hokki en wonde neɗɗo ɓurɗo towde responsabilité ɗo e sénégal Allah waɗi koye men jeeya oɗon ko farnoɓe so moƴƴini e so moƴƴinani te eɗen nangi on ɗo moƴƴini enen ɗen pota ƴewde ɗum poɗɗe ƴewde ko goto e men ko wi men jooɗe jappere nde goto e men foof foti wawde wadde feere beele ene gollano ko ganduɗa ɗum jogori wonde janggo e jaam ken tagamo wawde jottade wadde mboɗo ñaagui ngal ɗo dental yen gandu wonde combat men ene jeeya wonde wadde feere e kala saaha ɓiɗɗo fuutanke kala ɗone foɗodire taw ene wawa nawde drapeau mo ganduɗa ko ɗum woni sababu podiral ngal min noon hande mboɗo wawi wiide so tawi mi joɗima ɗo henne alay saago mi wawa wiide wonde politique o ene jeeyi en jogui hen doole no fewi te politique o noon hande musidɗo joɗiɗo o woni Alassane Bawar mi ruttamo kala ko haale em ko moƴƴi mboɗo wawi wiide ko ɓuuri ɗum ɗon nana e makko hande so wiyama ɗo politique ɗo e diwan Djiddah Thiaroye Kawal département de Pikine o reemi hen guesa makko ha ɗon tawi wawi hadde hay goto wawa haalde hande politique ɗo e nder département de Pikine e ko gañƴama ko foof mbaɗama contre ko foof hay sa haalanima ma ɓerde ma yaahe makko walla ma haqqi ma yaahe makko wadde Alassane Bawar annene caggal nde ñaguimi yimɓe poɓɓe no fewi gati aɗa waɗi ɗum mérité a ligguima ɗum ɗo an Alassane Bawar minen mi ñaganimama an andi ko jiɗɗa an andi ko poɗotoɗa an andi kadi ko ɓuure ma yo Allah waɗane ɗum yo Allah udditane deɓe ɓamtare kala ko poɗenɗa Allah hokkuma ɗum taw ko nafoore ma wadde Alassane min beltanimama ha ɗon te wawi hadde so min beltanimama noon min beltanima kadi goomu jaaduɗo e ma o ko wayno Moussa Gaye en ko wayno Alpha Kébé en ko wayno Raky Dia en e woɗɓe ɓe jettinani ɓen foof jettor men Alassane an ko Allah rendini en ɗum ko hanki hari hande wadde so tawi en jodima ɗo e tabal he min sikku tan ala ko ɓuuri ɗum hande ala ko ɓuuri ɗum yonde ko ɗum foti wonde e kala saaha ken funeɓe haydara wawi serdude en ñagoɗen Allah han noon kala ko wawi wonde yeeso te wona ɓuural goomu Haalpulaar en ɓuural leñol men ɓuural wuuro men ɓuural diwan men yo Allah waɗan en ɗum wadde mi wasa juunat tan ha wooro mais mboɗo yetta dendagal pengal ngal mboɗo ñaganoɓe kadi hikka en tawtorama yo Allah hokku en tawtore ni mo wuuri tawtore en kadi laabi limtinde yeeso tawa hen kala dental ene ɓuura ngal ɓennugal ngal en beltima ɗon to wawi hadde mboɗo wawi hande fuurankoɓe dentiɗo henne samedi ɓennuɗo o komin waɗano parrain ɗo henne wiya sukaɓe Haalpulaar en ene mbaɗa rap e pular haaɓe ƴellirta ɗemgal men e musique oɗon wadde ɓenne kadi en calmini ɗumen eɗen mbiya e kala pular waɗi sino sago men taw eɗen hen wadde kala ko ummina ɗo henne ko fate pular yo yimɓe gandu wonde minen mboɗo min nder te oto nangge wonde woɗɓe keftimin ala comme no ñang haaldir joni joni ni tan ko pular woni faaro men ko fuuta woni faaro men e kadi ko ɗum ɗo min poɗonto e kala saaha mi yetti dendagal joɗiɗo ɗo henne mi ñaguima kadi Allah nde ɓeydata doole Haalpulaar en Allah nde ɓeydata pouvoir Haalpulaar en ha kala ko wawi wonde kulal e yeeso men beele Allah ne itta mi weltima ha ɗon nde wawi hadde mi yetti won mi yetti parrain ji ɗi mi yetti kadi kala kilifa gonɗo ɗo henne en beltima ha ɗon nde wawi hadde on jarama bandiraɓe yo Allah hokku en wattude kadi mo wuuri